Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof ɗum noon ko wiide won tan bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jokke wadde abonné jokke ɓenninde vidéo ji ɗi koyɗe meɗen nani leela seeɗa ɓurɗen dartide tinnude koyɗe kadi no tata Mimi Touré wiyatno ni accélérer la cadence ɓuure jokkude no waɗirte abonné ni saabu ko ɗum ɗon sohla e Pindi TV darde moɗon min cohli tigui e oɗo saaha saabu nangan gongol e ballital ngal ko ɗon woni tigui mbaɗe abonné ɓennine information wo goto fo yo rutto kadi waɗa abonné ya Pindi TV ko noon tigui min garita ko ɓuuri tengtude hande e jayndeli ɗi ene jeeya hen hakkude tan blouse blanche uji woni safroɓe leydi meɗen e jagorde joguinde banggal safrugol ɗo e nder leydi meɗen ɓe kuccodiri ɗum ɗon noon goɗɗum banggue dawrugol e tan législative pandaɗo wonani e nder dawrugol ngol kono kadi musibaji ganda kewe nder leydi ndi ha tengte cukalel ganduɗa warama do diwan mo tan Tëngéej ɗum ɗon ne nani e nder jayndel ɗi en batta sona fuddade e subaka hande o udditirde jaynde gendire Le Soleil noon ari tan ko monji hakkude tan oɗo mo ganda kanko ni jagorde joguiɗo ko faye safrugol leydi meɗen huccidde tan e wonɓe e banggal syndicaliste uji ɗi kamɓe noon ɓe tottodiri juuɗe ɗum noon ina sikka tan jamma arte hakkude mabɓe kamɓe ɓe noon ɓe mbi tan ko haade ɓe jottade walla haade ɓe liggade liggey mabɓe ma ɓe daña ko leeriɓe ko noon woni maɓe jooɗoɗo tigui e tan jagorde ɗe ganda kañum jogui koppareje leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon point ji mabɓe mana ko toɓɓe sappo e jeeɗiɗi ganda ɓe jewtidi ɗum e jagorde joguiɗo banggal cafrugol leydi meɗen mataw ɓe jiitodiri koye mabɓe ha joni ɓe mbi tan Ben Bourchel woni ambassadeur Israël ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o darima noon gam tan e liggodade e Sénégal o wi ko saabi noon aɓe liggoɗo ina jeeya hen to banggal ndiyam kono kadi banggal ndema e banggal cellal ɓalli ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe cifodiri noon cifodire ganda ko badde fayida garene jaynde enquête jaynde losko o loski noon faade tan e jaynde e banggal APR kamɓe noon mon ji oɗo debbajo biyeteɗo Mimi Touré darde muɗum hebde tan kayitaji banggal parrainage ɗum ɗon noon kamɓe Benno Bokk Yakaar ɗo joni ɓe ndendini tan parrainage uji ko heewi mana ko timme temedere ujunere e tan ujunere wotere rewde hen e temedde e jeetati e tan jeeɗiɗi ɗi ganduɗa yete ko parrainage uji ɓe ndendini oɗo saaha ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko 30.000 mana capanɗe jeegom ujunere ɓe cohluno kono noon ɓe diwti ɗon oɗo saaha e yidde mabɓe ha joni garene Vox Populi ari tan ha joni e ɗum ɗon titonde muɗum wiide Benno Bokk Yakaar yalti hen tigui saabu ɓe keeɓi ko tolni daade walla mbiyen ciife ganda ɓe ciifanama ɗum e ko faye tan législative o woni parrainage uji ɗi ɓe dañi hen temedere ujunere ɗi ganduɗa yete ɓe keeɓi ɗum ɗon noon woni ko ganda ɓe dañi hen weltare ɓe mbi yete activiste uji ɗi kanko baɗono Thiat o darima tan gam wiide laamu watta tan koko wela e nder leydi ndi so darama janggo wiyama kaari waɗama porté disparu mana natti yiyede walla nana yiile hoto ɗum tan bettu hay goto nder leydi meɗen saabu oɗo saaha hay goto woppaka jogui konngol muɗum no hannirta ni saabu kala biɗo pilip nanne nder Rebeuss walla waɗe ko fotani waɗede ɗum ɗon noon o wiyete Oumar Diagne ene foti woppitede faye koreji muɗum saabu ko fawa jungo ko fawake lawol hay lawol gotol
ngarene jaynde l'observateur kañum non jaynde futur média nde oɗo subaka koko finiri tan wiide yeewi askan wi koy koko fawana a piège walla ko way noon hakkunde moɓɓe noon kamɓe ɓe ganda kamɓe goni lundiɓe wonɓe nder yeewi askan wi kawi eɓe jogori dañde wasde nanodirde hakkunde moɓɓe manane jogori jiiɓade saabi ɗum ko goto fo e place mo yiiɗi o walla goto fo e ko yiiɗe yimɓe ko yatawma dañɗum e liste uji moɓɓe ɗiɗon ganda ɓe darni ɗum walla liste moɓɓe oɗon moɓe darni gam faade sungoli hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗe gonɗen ndi woni toddade wonɓe toon to suudi sardiji leydi meɗen walla sardiyankoɓe ɗum ɗon noon ɗiɗon élection ji nani fanda goɗɗum ko ganduɗa kay nani haali haala muɗum woni hakkude Modou Lo e Ama Baldé saabu ina anda koko ruttinano caggal saabi ɗum ko gagnande Modou Lo dañno ɓe mbi noon Modou Lo oɗo saaha nane lawol tan dañde jaam e cellal ɓandu muɗum gam artude e nder tan ɗum ko ganda ko kañum woni e nder landa walla mbiyen e nder areno ha joni tan ɓe mbi yete ko fayi ha joni e ngel ɗo cukalel kay barangel ɗum ɗon noon ina foti ƴeewede walla tigui ko faye banggal sécurité nder leydi meɗen ina foti tigui ƴewtede ha joni tan nani jaynde l'observateur o noon ko jangguinowo mo ganduɗa kañum ɓe mbi tan waasi ko tolne million ngaji jeegom ko saabi ɗum ko o yinno ko wonde directeur école ha saabi woodi ceerno mo wadduno jungo e fandu ha oɗon ñamanimo ɗum ɗon ɗo joni noon aɓene lawol kamɓe ɗiɗo garene jaynde quotidien le quotidien mo ganduɗa nane lawol woppude woni Soham Wardini kanko noon oɗo saaha o wi tan ko woni hakkille makko ko woni woppude banggal politique o te noon o miijakini darnude liste makko faade élection ji pandaɗi ɗo ɗi woni législative o sikkani samo wata liste makko saabu wona jiiɗani projet ji makko ko nangi ko woni projet ji e ko faye banggal coftal ɓalli Sénégal kay woni match amical podɗo dañde ɗo e nder leydi meɗen faade baroɗe meɗen mawɗe ɗe Benno Bokk Yakar noon ɗo joni aɓen jalede tigui ƴewtinte jeese moɓe saabi ɗum koɓe ndendini e parrainage uji ɓe pawe yeeso gardiɗo leydi ndi jaynde las kañum ari e oɗo subaka tan hollude en natal oɗo mo ganduɗa ko kanko woni jagorde nde ɗo ne jogui tan ko faye e banggal yete e banggal plan uji e ko wayno nder leydi meɗen Sénégal kanko Omar Gueye noon o suuti konngudi makko ko wiide tan fewndidde Dakar walla yaccinde Dakar tigui nani lawol saabu ko waɗa e banggueji goɗɗi ko wayno Pikine Rufisque e ko way noon ko ɗum noon fanaɗo e nder Dakar woni wuro lamorgo leydi meɗen ha joni tan kay ko ganduɗa yete ina uddi koye woni banggal paludisme saabu ina anda haala muɗum ina ɗesno ruttade caggal seeɗa walla ne yejjitano seeɗa saabino ɗum ko coronavirus ɗum ɗon noon koɓe ƴewtidi tan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho woni wari ko tolne ujunnaje temedde tati e capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓe ganda mbasi pittali mumen saabi ɗum ko paludisme walla mbiyen subiru oɗo ha joni garen jaynde les échos noon e oɗo subaka hande ari tan ko arde scandale baɗɗo oɗon scandale noon fayi tan koye hakkude DCMP e tan ARMP kamɓe noon saabi ɗum koko ganda ɓe ƴewti ɗum saabu ko galleji ɗi ganda ko galleji ƴewtotoɗi banggal kopareje walla tan ko way noon ɗum noon saabi ɓe mbi won million ngaji ɗi ganda ƴeewama te million ngaji ɗi ɗon rewani lawol ɗum ɗon noon ene jeeya hen temedere capantati go million ɗi Africa Tour temedere nogas e nayyi million ɗi Sénégal Tour e temedde ɗiɗi e capantati e joyyi million ngaji ganda ko ers ɗum ɗon noon ɓe mbi tan koko ganduɗa ene foti ƴewtede no fewi hayso tawi lawol ala ko wi e banggal yette ya gartamo ɓe dillata o ɓe mbi Ousmane Dia walla Serigne Ousmane Dia ene ɓuuri andirede inde Bombardier ne woni tan keptinaɗo e banggal cippiroɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko oɗo ɓiɗɗo gorko noon o holliti hoore makko saabu ɓe mbi e duuɓi jeeɗiɗi e carriére makko o woni laabi ɗiɗi roi des arènes ɗum ɗon noon ene jeeya hen yewtere yande ɓe dañde makko e nder jaynde les échos ɓe kettima hen joom suudu makko ɓe kettima hen yummako kono kadi sehilaɓe
naɓe makko e tan coach makko nane nder jayde nde jiɗɗo ɓurde yaññade hen. Garene jainde libération oɗo subaka hande noon ari tan koye hollide yete darde Gonzalo oɗo ɓiɗɗo Torenas kanko noon komo ganduɗa yete tan amo dillanno e chambre de commerce mo tan leydi meɗen e toon to ganda kañum woni leydi mo jeeya to woni Portugal. ɗum ɗon noon mataw ko koppareje ganduɗa ɓe ndewnani ɗuɓe lawol ha saabi o fawa jungo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko. ɗum ɗon noon ɓe mbi ko AIDB o fawa jungo mo ummino toon to Dubai e gam artude ga. ɗum noon amo wino ni amo ruttito kadi gam yaltude leydi ndi fatude toon to diwan mo Portugal to saabu wino ko dañdo toon yiyete ñalawma mawɗo mo fonno tawtoroyede kono noon ɓe goppitanimo o tawtora ɗum saabu yiyete faux et usage de faux mana rewnude kayitaji ko wona lawol e ciifodire ɗi ganduɗa rewani lawol kono kadi wujjude ciife jananina sifana ɗum waɗɓe. ɗum ɗon foof woni koɓe nanguira koye koppareji janani ɗi ganduɗa ɓe tetti ɗum ɓe ganduɗa kay oɗo bone yani dow mabɓe walla yete ɓe mbaɗama ɓe jeeyamayi waɗaɓe ɗiɗo musibaji ene tolne yimɓe capanɗe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ete limore ko ɓen ɓe kay mbaɗi ɗiɗo gueɗe. kanko noon o fawama jungo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. garene jayde Stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi kay ɓiɗɗo mo Bambali wo kañum match uji muɗum ɗi waɗi ene tolne match uji 9 ɗi waɗi. ɗum ɗon noon kanko Sadio Mané o nanni bituji 5 ha joni darde makko ina ƴewtinda no feewi. ɗum ɗon noon kanko ɓiɗɗo mo Bambali o darde makko e banggal sport ena ƴewtinda goɗɗo mo ganda kay wiyete ko Mbaye Niang ɓe mbi beele ina jeeye e mondial pandiɗo ɗo o namdal ngal ɗon nane nder jayde nde. ha joni ɓe garti tan hakkude City e Real ɓe gari e Guardiola mo ganda kanko woni entraîneur mo Manchester City o dari tan ko wiide ɗo joni ɓe darni koyde mabɓe ha tiiɗi gam hebde koɓe jiiɗi ko kono kadi Carlos Ancelotti mo entraîneur mo Real Madrid kankone kay oɗo saaha o wi défense makko mawo dartin ɗum ha tiiɗa saabu omo andi ko ngal ɗon banggal tigui ɓe poti rewrude walla ɗon ɓe mbawi rewrede kono noon maɓe goppit hen haqqillaji mabɓe. mon pam tan indili waɗoɓe sport ɓe kam ɗemgalam wowani ɗum ko ɗum tigui uddata ko fayi e banggal roɓindu jayndeli meɗen en batta sona uddidde e ɓore woni banggal gueɗe rendo walla fait divers. noon tigui garane banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers. ɗum ɗon noon e oɗo subaka hande en batta tan sona artude jayde les échos saabu ko hen tigui gueɗe rendo meɗen oɗo subaka woni yete oɗo ɓiɗɗo nigérien pawaɗo jungo. ɗum noon koto Rebus o yeyanno tan cakkudi tawa cakkudi ndi ko tigui tew mbabba. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ha hulɓinima no fewi hande saabu hewɓe ina heewi sodde ɗiɗon tebbuli ɗi ganda ko defetiɗi ha para walla tebbuli ɗi ganduɗa ina yeeye ni tan tawa anda jeeyowo hoto itti ɗum. ko ɓuuri hen hewde ina wona tebbuli saaha tebbuli dawaɗi walla wiye ko tebbuli bamɗi walla mbiye ko tebbuli pucci. ɗum ɗon foof heewi wonde ko ganduɗa yete ina yeeye walla wona ko ganduɗa yete ko jawdi maydi ha paari ƴette yete ɓe itta hen tewɓe gara ɓe gona yeytude ɗum ɓe jeeya ɗum cakkude nder leydi ndi. ɗum ɗon noon woni hande ko hulɓini no fewi saabu yete so oɗo ɓiɗɗo gorko naggama waɗɓe sodannoɓe mum cakkude ɓe ko ɓeɗon tigui hande gondata e kulole jakede saabu ina hulɓini hande defte ha para ha nanna reedu muɗum wiye ko ñamɗa ko walla cakkude defɗa ndi rewane lawol walla ko ɗo ummi walla to ummi ma neɗɗo wondu hen traumatisme mo ganda hay goto anda ɗo wawi fanude ɗum ko tan wiide yimɓeɓe goto fo ina andi sana sooda hunde walla ɗo foti ɗum sodde yo kadi yimɓeɓe goppu yidde ko weeɓi ko ganda to marché nani yeeye toon temedde
capanɗe jeetati mbiya ya ar hande cooɗa ɗum walla jiya goɗɗo jeeyowo banggue to 600 walla 500 mbiya aɗa sooda ko way noon yo yimɓeɓe goppu ko way noon ina jaaha e marché ji ɗi ina sooda saabu saaha foof leydi men Sénégal wonno yaari saabu koko haɗa yeyede tew ganduɗa rewani e lawol hayso koko ganduɗa koko wara e nder galle wona lawol foti ko wareɗe ɗo foti wareɗe ɗo ko wayno séras en so warama docteur e ɓennan toon kamɓe ɓe mbaɗa tamponné cakkude ndi ɗon nde fuɗɗo yaltinede nanne e nder marché o hayso tawi koye nder galleji wara ha paari foti ko yaltinede nawe ha toon ha ɓe ƴewtotoɓe ƴewto mbaɗa hen tampon ji mumen en fuɗɗo nawde yeeyoye kono hande ɗum ɗon fo koko woppita caggal ko ɗum ɗon ɓuuri ƴewtindede hande kono kadi laamu ne foti dartade hen contrôle oɗon ɓuura ƴewtede hande ɓe ɓuura ruttade hen ko yeyete marché ji ko e hoore muɗum ɓe ƴeewoya beele ko lawol wi ko ɓe ndewi ɗum ha paari beele ko lawol darniɓe ɗo ɓe darima ɗon ha paari saabu yimɓe wonɓe nder leydi ko wiyete leydi ganda ko leydi lawol pays de droit wonko ganda fotani woppede noon tan ina yaaha fotani tan yeeɓede noon ina yaara no o yarata ni walla goto fo ina waɗa ko wela saabu so goto fo woppidama e hoore muɗum tan saysa yeɓe ne mbawi nattude hen woni ko kewi ko toon to diwan mo Rebeuss oɗo jeeyannoɗo tew mbabba ha nanga hande woɗɓe saaha foof ina kewi nangede on ji wona hay sénégalais kono ko nigérien mo ganda jeeyaka hay e nder leydi ndi waɗi ɗeɗo baɗe ganda ko baɗe bonɗe saabu ina heewi hen ko nanguete ko wayni wonata yimɓe leydi ndi ni wonta ko woɗɓe ganda ko arani e nder leydi ndi yen ɓuur wattude hakkille ɗum ɗon ɓuuren wadde vigilant ɓuuren dañde tan jeeɓogol gonen yeɓotoɓe dal eɗen mbatta hakkille e ko way noon ɗum ɗon ina wawi walliden saabu yete wonko ganduɗa yete hande ina wawi bonnude ko heewi saabu so neɗɗo wiyama a ñaami ka fotani ñamde tan ne wawi addude caɗele ɗum noon ko no mbirmi joni ni yeɓade ha ɓurta moƴƴani yo leydi ndi kadi wattu hakkille muɗum ardiɓe ɓe yo mbattu hakkillaji mumen e ko way noon ɓuura ɓeydide contrôle o e askano koye ɗi konngudi guddeten Roɓindu Jayndeli meɗen hokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaty Ibrahima Thiombane